Yaɗande Poular ne heewi haalde konngol o wi wonko wonta e ɓernde ko isum ɗemngal wona kala ko annda haale mamine añiraani haalandema pour nde yiɗa haalandema ala wonko ngannduɗaa ne teddi haalde ko waawi hen wonde fof so mi ham yettima mami nodde mi andinma alay sago mi yaha Ramata ya andu kala ko musma mettetam sibo mi ala so wona an rugi an wiyata kam ni Allah jaarama jaarama ngandumi somi jogora kinoma no potmami jogorade ni a fototani ha kuccita yam ada jaabo kam Allah jaarama non a jaarama ada hedo haala bonde baade ko nin jidda bodude c'est bon mi nani haala ma wat ko meleda sibo ala mo keddirɗen e dow leydi so wona nene ya nangoy mo adani inchallah tengele dah Yiiro Yaaro Yiiro Yaaro Yiiro Yaaro Assalamualaikum. Diom ça va Madame Tanda. Daytam be Série Alhamdulillah. Bismillah Mbamba. ngal demal wadi Kelebe. Diom tafe Rugi wonen dara? e on der Okay. Merci. e kono joom jaafoɗa e wonko jinmi jewtiden seeɗa Ah bon? e haade ma ya yettade Ya, d'accord. e an ngabbo en dow Walinyuma kalajo walinyuma baba baba malibi folati walinyuma kalajo walinyuma kalajo walinyuma baba Papa malibi folati walinyuma kalajo Fouta ne yeptima Fouta kabuya nanande makalajo onele nyongol notu na mandanya jam Fouta na rewe sabu yana sabe makalajo dandele nyongol notu ono mandanya jam utana tijima uta sabu yana yakore makalajo dandele nyongol notu ija ora Ousmane kanyum kay mi ora Gilles Ouso nan mari man mari man fewi wona selli kam
mais non an ha joni sazani ay kon non ko pembe tan kono min nawi seeɗa quoi mais boɗomi yafnode aselli kam mais mi ejan ɗum hay nokku gonga hay nokku mi ejan ɗum mais an boɗomi yafnode par ce que mi fotani arde ha ɗo tawatinani eyyi kono ala basi mi mbaɗa famma noon mais boɗomi yafno no fewi mbaɗa famma mbaɗa andi aɗa jogui kadi golle kewɗe kadi probléme aji kewɗi quoi donc par ce que mi sikkano oɗo jamono ma tawam ɗo mais Allah waɗi sutura hami arti mais il faut joɗɗen jewten ganda holko addimi affaire ko bettimi to mi ari attinani mais sinon ko sagam so tawi mboɗo ara mi daɗɗete wima mboɗo mi ara hay nokku mi ejani ɗum quoi kono noon ko hemma ko hoddiro haydara a wawi hen haydara a faami sa yi noddumami ko probléme rugi mbeɗa andi kam on jewtidi tawi comportement de o jogui de ɗo balde joom rugi sa yino mbeɗe suuɗomo gila nden ha joni kono woori ni joni ko ɗum gañannomi joni o ñamata o yarata ayi hakkude men no wano ni welde kono joni ɗum fof natti o fijata o jalata o ñamata ko guddiɗo tan nder suudu ko ɗum ɗo gañannomi hen kono wona haydara yimma ko min jibini mo no yaari ni min ɓuuri musde omo woni cukalel tokosel wonani hay majeur mbeɗe haalanamo probléme aji o mawnina hen ne wawi mo addande goɗɗum mo wawi hen hangede aɗa wiya yumma ko baraɗo ko bamma wari ɗum ala no foti ɗum ɗon wona e hakkille o mawnida hen o daña probléme ko ɗum gañannomi joni déjà ayi il faut balla kam hen joom balla kam hen no fewi saabu min mbeɗa andi omo woddoyema te wonko gueɗe kewɗe ko an wawi ittude ɗum e makko min mi añata tanam ala mo jiimi sana konko ala mo gandumi sowona konko gila o famdi ha joni ominen gondi donc so wayni min mi jaahat eyyi mi nani mami te ko inchallah ma waɗi hen ko mbawi mais worwul haydara par ce que probléme kam wawa wasde e aduna te galle fof e probléme mum yimɓe kam joni pundirat tan masdira koye mumen pour wasde dañde probléme quoi mais min inchallah mami waɗen ko mbawimi mami yewtide makko en tout cas sa walli kam hen momi welto no fewi vraiment nde ɗo balde moom inchallah mbeɗe tampi trop mbeɗe haaɗi ala probléme inchallah ko ɗum tan mbaɗannoma balla kam hen no fewi inchallah mami waɗen ko mbawimi inchallah inchallah jarama so koddiɗo accani ceerno saka noon lamɗo eyyi ko foti hebdema ko a wawi ko hene dara heɓete tan eyyi a jaɓira ɗum Allah tan jaɓira ɗum Allah tan ganda kadi a wawano wasde rewde ɗon eyyi ko heddi ko noon ko Allah jogui wona kadi Allah honko rokkuma machallah aɗa wawi hen fewlidde gurdam ma wona inchallah mais an joni ha joni koye showbiz gonɗa ha hande koye showbiz he gonmi ayide ayi bon mbaɗa waɗa kadi tourné ji international won artiste uji mo ganduɗa komi manager mabɓe artiste uji il faut ballaɓe e contrat ji e tourné ji ko heɓɓe ɓe ganduɗa quoi ko heewi ɓe ganduɗa il faut ballaɓe hen a faami ɓe mbawa hen kadi yiide hen kokkoye mabɓe quoi affaire artiste ne waɗi compliqué mais ayiya mais ko noon kadi ko noon an koye affaire aji muso gonɗa ayide min wadde artiste rek alay saago il faut mbaɗen ene heewi caɗele ne heewi caɗele kono kadi mais so tawi ko han mboɗo hooli eyyi so Allah jaaɓi so Allah jaaɓi eyyi inchallah a jarama mais joni ayno mbatten il faut totta kam numéro ma eyyi so Allah jaaɓi nda tottam ɗo numéro eyyi so Allah jaaɓi ok c'est bon mami nodduma joni inchallah eyyi noddam mais an comme noddam holto falani an joni joni komi jiɗɗo wottoyade après so mimi toon yahat ville quoi inchallah mais noddam tan o copain love man jarama respect man jarama inchallah mami nodduma inchallah a jarama peace a jarama weltima noon merci beaucoup weltima no fewi merci Seyla merci beaucoup
mami ummimi joni quoi waxani kam nak fof comme ni mbiɗa am ko ñande tan mais rugi ɗum watta mbiya aɗa bonno aduna ma quoi rugi gonga ni Allah yamri yimɓe yo kalat gongo mais saha wona gonguji fof mbawa haalede parce que saha gongen bonno te enen fof e tagoje Allah jeeyaɗen o waɗi men yimɓe te neɗɗo kam saha fof en juum ɗum waɗi il faut mbaɗa comprendre mami so tawi o suuduma ɗum ɗoyre par ce que yiɗa bonnude gurdam ma o yiɗa aɗa wuuro metti o yiɗa kadi gona neɗɗo ɗum ganduɗa kala jiiɗam yurmuma saabu probléme muji e caɗele ɗum tan waɗi on suuɗuma kono ho jaggi ɗum haydara il faut jafɗama hayso balɗe tati o tampi kala tampere sababun ma ƴeewa dira gurɗa o fof o jaɓi wonde nene ma o jaɓi wonde baba ma o darde ma o darde ma darde moƴƴere haydara mankaka ƴeew gallo nan o wayi jogoɗa suud less jogoɗa suud dow salnen dow salnen less woɗ pisine woɗ fof rek pour mbasa mankirede haydara kono waɗi effort wanmo comprendre Jules ko wona ɗum ko mbaɗino luwa kam galle ma gonɗo Sali o jogi tubakoɓe fotɓe arde le 15 mars te mbaɗino nawɗoɓe toon par ce que ɗon ɓuuri ɓattade aéroport o kadi ne waɗi station balnéaire guure serraɓe maɓe mbaw wurde wuro ngo no fewi dal mi anda noon so tawi ne waɗi disponible min Ousmane sinno ko sagam on galle ɓiyam rugi wonta toon so dañi joom galle kanko e joom galle makko ɓe gona toon e ɓiɓɓe makko temps en temps mboɗo yaha toon mboɗo waɗa toon weekend e taniraɓam ça me fait plaisir mais dañde ɓiɗɗo a nehanimo o andanima ina muusi e ɓernde te mboɗon waɗa feere pour mi ɓattomo mais guila nden ha joni mboɗo yiya ɓiyam te o anda ko min woni ɓam makko aɗa andi daña ɓiye a nehanimo e jikko ma o andama ina muusi e ɓernde oɗo onon galle goppirimi toon ko pour biyam mais ñinnomi noon comme ko an ka sehilam malla kam e miijo holno mbattami ha mi ɓatto ɓiyam ha ɓiyam ɓatto kam ñinni ko walla kam e oɗo hakkille comme ka sehilam malla kam par ce que guila gartumi ha joni mi yani hay goto ummo tan jiyanmi e an sehilam mi waɗi kala feere no mbaɗimi waɗa kala to yeehi des fois mi rewa caggal makko mboɗo yaha kanko o yiyata kam mboɗo yaha bon daramo mboɗo daara holɓen o wondata mais ha joni ɗum ɗon dal wona solution quoi ñin ɗo mbaɗɗo feere o anda mi ɓattomo te mi nani omo jogui probléme aji ñinnomi komi ɓatto mi wallama hen ñinnomi ya wallam e oɗo miijo Diom ko hoolare won yummu gilli c'est vrai hay goto wawade accepté destin mum neɗɗo fof eto Allah rewde gurdam mais
j'avais confiance à mamie ko muusi e ko metti fof omo wawno kam haalande tawa mi tinirandani ko gonga omo yiɗimi omo wersinimi mais durant toute ma vie mami ndeke komin gondi ko fof o meeɗa kam haalande gonga c'est vrai kala gurɗo ko maayo kala no wawno wayde yo haalnam vérité o amour jirnaɗo mbaɗa mankira ɗum tu as bien dit kadi miɗi jogui galleji miɗi jogui otoji to mbelami jahanmi hande e aduna o mais amour jirnaɗo ɓuri ɗum ɗon fof nenam gila maayi wi kam hande o ubbaka e nder leydi he gila o maayi aussi hay goto feera yeɓɓude koyngal mum to bammule duwanimo nenam dañi kam to mbiɗen huuri mbeɗen ɗo e aduna o sinno gila gonmi cuhlel walla gila keptinmi ngandumi pertumi o haalannomi mami wawanno hen andude aussi ko Allah fecci minen feccere Diom mi netti jogade confiance e mami o perdi tout mi netti jogade confiance e makko Nurgi il faut njafɗam moom parce que instant oɗo wiyete oɗo probléme ina wawi ganjam tan ko yiɗa yiidam ɓerde ma ina metti walla ɗum woni ɗiɗo situation uji quoi wallum yafaɗama anani ɓeɗan ya inchallah mom artuki ɗum jewtan inchallah mi ƴa han fewi kañum on ko ok min ko miijimi he ko tan woni a haalinomi haala Christophe woni mo gonduɗa prison psychologue o jangguininomo ko heewi e liggey makko eno safrirta yimɓe e ko way noon peut être ko windude ordonnance tan woni ka wawa kono no yewtirte e malade fof aɗa andi mais pourquoi pas ƴeewa ɓadiɗo mum o wawa waddudema e rogui comme ça mbaɗamo consulté nden ma wawa yewtude makko ma wawa andude ko wonde makko e foof quoi ma wawa ɓaɗademo dal comme no hannirta ni machallah oɗon miijo mo no moƴƴi par ce que guila nden ha joni mbaɗon miijo hen mais mi ala oɗo hakkille a haali gonga minen Christophe minen gonduno te o jangini kam ko heewi ko kalɗa koko gonga ete kadi fora musde par ce que sa yeehi Google par exemple o waɗi recherche psychologie ma yaltinane kala noɓe mbaɗirta noɓe kaldirta yimɓe e ko way noon andu base uji ɗi tan de toute façon Christophe jangguinima ko heewi par ce que kadi on ɓoydi quoi e prison he peut être ko windude ordonnance tan woni ka wawa wadde ƴeew wadde noon sehlam yo Allah newnu yo Allah waddu jiidigal kadi e famodirde kadi yo Allah waɗ ɗum weltima no fewi inchallahu rabbi ok merci on love man
salaamaaleykum. maaleykum salaam. o wona Jules. gonɗa koye ñamde xaalis ma. non tout sauf ça sinon ça va. Ça va bien aɗa selli. mbaar jambal woni. jam tan. mbaɗa aɗa selli. mawɗum mbaɗɗa e tampere. o liggéey o ça va. jam tan alhamdulillah. min noddunoma ɗo pour jewten par ce que bo jogui sehilam goto kanko hokki kam miijo pour no mbami wadde feere hami ɓatto ruguyelam mais noon o wi kam par ce que min mboɗo wonnuno e psychologue goto ene wi kam yomi haalnu rugui an kalnamo pour nawama e psychologue taw min woni psychologue o so ari mi waɗa feere mi deñnamo ha o arta par ce que mi nani omo dañi probléme seeɗa ɗum no wawi wonde je mboɗa anduno somi haalnima ɗum ma jiɓ hakkille ma mais min aɗa andi prison ko école mi woni prison nde oɗo bokkuno chambre e psychologue goto omo wiye Christophe minen gonɗuno chambre goto kanko min no natani prison nde taw hakkillam yeehi mais kanko artindi kam o jangguidi kam ko heewi e affaire psychologue am min woni komi wawa woni winduɗo lekki e hokkude poɗɗe so tawi haalde gonga tan ɗum mi wawa ɗum te liggey psychologue ko ɓuuri hen hewde ko affaire de dialogue wona affaire dartira neɗɗo o ha ɗeñña ɓerde makko ha hakkille makko arta joni Christophe kanko hoɗe mi haalma seeɗa e histoire Christophe holko nannimi prison par ce que mbaɗa andi hakkille ma ƴiigo seeɗa holko nannimo toon kanko omo safaranno ɓi ministre goto ɓi ministre o yi ha ɓooyi seeɗa jogui kiram e Christophe pourquoi o jogui kiram o yi Christophe no ummi village ari ville janggi ha dañi diplôme makko udditi cabinet makko no safra kanko ko ɓi ministre bammakko no jogui jawɗi te kanko hakkille makko yeehi o rewi affaire de drogue omo simmo ha hakkille makko yeehi joni o yi ha ɓooya seeɗa Christophe no safara makko o jogui kiram e Christophe ñalawma goto o ari o wi omo safro taw omo addori laaɓi pour o arde pour warde Christophe Allah waɗi sutura Christophe wi kam oɗon ñalawma no arta nde kanko ruttidi caggal o yi Christophe no jogui laaɓi kamɓe ɗiɗo eɓe kaɓa noɓe kaɓete nde hoddiro Allah Christophe warimo no Christophe warimo nde comme que Christophe kanko ko ɓi ministre ɓe mbaɗi feere ha ɓe guddi Christophe e nder kaso Christophe no ari ndeno o tawi kam prison min gondi toon 8 ans Christophe yalti oppi kam toon c'est intéressant mi famiran ɗum honni ko mbiɗa ko noon no waɗi fayida no fewi kono noon ma sattu par ce que rugui hande finde tan mi armi wadduma e rugui ballam e ko rewi ko ɗo fof wonat ko hunde sattude kono noon enen fof ko ballal mat tan jintoɗen enen fof mi witam mi witam ala mami waɗi hen noon hakke bawɗam ham wawa wadde convaincre rugui ha wawa wadde ko mbiɗa ko par ce que ɗum ɗon kadi ko ballal mais noon mi waɗanim promettre haydara mi witam ala kono noon min mbaɗa hen hakke bawɗe men ɗum ɗon ala caɗele inchallah aɗa faam anni yontande hande aɗa faam sukaɓe intiɗi koye aɗa wawi haalande jomum salo kono foof en puntidirata makko tan so jaaɓi hayru so jaɓani kadi en mbawa haajde junngo makko kono noon mami waɗa hen hakke bawɗam Sall jaaɓi hande tan mi haalanma gonga mi meeɗa jibinde te an mi jibinanima joni yonti noon pour mi haalanma gonga an komi koccuɗoma
sonanama hande min mi wurata aɗa woni cukalel keccel an sauveɗa kam de vie ko an sauvi kam de vie yumma noon sa yeehi Dakar ma yi nene ma ka jambar hay goto haalantama no wawɗa wadde pour yide nene ma an peeje ma e kumbat mema ala mami hokke noon ko ganduɗa ma andu mi hokkima ay nayi wutte ko nguru mbarodi min wari ɗum e juuɗem wona labi wona fetal wona haydara ko min wari ɗum e juuɗem an somi haalnima ɗum ma jab jaftumomi pewnumi ɗum wutte min war ñeeram wona neɗɗo fof memoto ɗum kono uura em wona neɗɗo fof foti ɗum uurade war ñeeram woni nde wutte mi meeɗa ɗum wuppude meeɗa memde ndiyam kono ne wutte ko ɗum jaftan min tottuma to mbawɗa wonde fof ya wonde nde wutte